Ɗo fittaandu jooka, ñaamɗe ngasi, holɗo jooñete? Ɗo fittaandu jooka, ñaamɗe ngasi, holɗo jooñete? Tawde wonaa baaba riiwata maayde, saka yumma yeccite. Wonaa ɓiɓɓe ndannda mo, jawdi haala kan yejjite. Riya sari ko faabu, koɗo barru moolete. Mbaɗen, mbaɗen jikki meɗen e annabiijo Muhammada sallallahu alayhi wa sallam. Maayo wonaa keerol, wallini laana e falo ko jikku mum. So ko ɓallaade haa ɓurta, ina haɗa jiiɗe, waɗde woɗɗude haa fakita, ina usta nanɗe. Won mo yiyaaka, nanaaka, ñalla e hakkillaaji, walta e ɓerɗe. Ummaade Senegaal, naatde Muritani, fayde Wuliyanti, roɓindoyaade huunde e nguurndam Ba Geele Danngaar. O jibinaa ko 1960, toon e Wul Siddu, o mawni Lubayru e Wuliyanti. Ko yetti guurɗo ko, ko ɗum woyi maayɗo mo kala e ñalawma mum. Woni Ba Geele Danngaaru jibinaa ko 1960. O jibinaa nokku ene wiyee Wul Siddu, ɗoon o jibinaa. Eeyi. O mawni noon ko to wiyetee Lubboyre haa to yetti Wuliyenje ɗo njooɗiɗen hannde ɗo. Geele ko cukayel e nder amen. Geele noon, baamum e baabam njiidi yumma e baaba. Ko baabam noon woni afo. Baam makko ko Demmbaajo. Geele Danngaaru, eeyi, Geele Danngaaru de ko ɗum ɗo ko bammbaaɗo darinooɗo kam darnde pulaagu. E yiɗde kadi ɓamtude hollude pulaagu tan ko welnari pulaagu. Wayno kam ene wowi taw mbo yiyaani mbo heen, kono mbo nanaani mbo hakkunde makko e pulaagu kam ene waawi taw ene famɗi hannde e nder fulɓe. Mbiɗa anndi ko neɗɗo mawɗo e wambaaɓe, jaalal manngal to bannge nguurndam makko. Ko suka jiɗnooɗo e wambaaɓe no feewi, e fulaaɓe fof kadi ko ɓe wambaaɓe fulaaɓe. Ɓe ɗum paarnorino kay kadi. Kadi ko neɗɗo ganndaaɗo, eywa, wonde juulɗo to bannge geɗe fof, to bannge moƴƴere tagu, e bannge neytaare, e bannge suusde makko jamaa, ɗum teskitaa ɗum. Geele Danngaaru ko Ba yetta. Innde makko deftere, Mamadou Demba Jaaƴe Ba. Mamadou Demba Ba. Ɗum woni innde makko deftere. Kono Geele Danngaaru ɓuri lollirde. O jeyaa ko wuro wiyee Luboyra. E ɓe mbino jibinaa ko wuro no wiyee Wuro Jiddu. Ko musidɗam no feewi. Musidɗam tigi tigi, minen noon ko Allah waddi min. Min nana hay sinno kam mi teskitaaki kam ɗo sankotoonde kam. Caggal mum kam min nana heen yimɓe ene kaala huunde kam. Kanko Ba Geele Danngaaru ko bammbaaɗo pulaagu, ko paarnoriiɗo pulaagu. Kadi fulaaɓe ene paarnorii mo kadi. Kanko ne omo jaɓi yaggude ko woni ko. Mais kam caɗeele kam mi nanaani heen hay huunde. Geele Danngaaru, nganndumi e mum ko dimo, ko neɗɗo, ko moƴƴo, ko juulɗo. Kaaddi ganndal am ko nganndumi e mum. Parce que ko waɗi ɗum, min njibinaa ko e juuɗe Geele, ko e juuɗe mum min mawni, min njiyaani Geele na haɓe, min njiyaani ne dugde, min njiyaani na haɓe. Geele, anndi ko Allah feññini feeñat tan, janngi hoddu tan ko e nder famille, e nder galleeji he tan. Kono noon kadi Allah rokki mo peeñal. Nde Allah feññini mo noon, ko e hitaande tan, ɗo hitaande événement. Hitaande événement ni tawi ko cukayel. Kono Allah feññini mo tan gila e cukaagu. O woni jiɗaaɗo sukaaɓe, woni jiɗaaɗo rewɓe, woni jiɗaaɗo tan daanaka. Kadi hawri ko o waɗata ko ene weli renndo ngo, hawri kadi omo yaadini heen needi. Min njiidiri ko 99. Décembre 99, o ari ɗo e wuro he, ɗo e Sehilbaabi. Omo ari ɗo e joom suudu makko Coumba Demba Diadio Ba. Omo nawa ɗum Makdugu. Min njiidiri tan sahaa paaɗɗo. Mbismoomi, o wi jooni omo yaha wuro, omo yaha Makdugu haa o arta. Min kaɓrodira. O woni Geele Danngaaru Ba. Eywa, Allah waɗi noon min njotondiri kadi jotondiral moƴƴal. Ko min sehilaaɓe, Allah waddi min no feewi. Ba Geele Danngaaru, o wuurdi e Ba Seydi Geɗa, o wuurdi e Ba Camel Geɗa, o wuurdi e Ba Siree Geɗa, o wuurdi e Ba Kuma Geɗa, o wuurdi e Ba Samba Danngaaru. E mawnam, kanko rewi e Geele, o wiyee Amadou Danngaaru, ɓe nguurdi e Jibi Danngaaru. Ɓe mbaddi lappi. Kono noon, o sakkitori ko Demba Danngaaru. Ngarmi makko ko 1994, Sehilbaabi. Miɗo immori Senegaal, nden ngartumi e junngo makko. Nde ngartumi e junngo makko, min ceertaani so naata ko lewru wooturu. Ombo abbi miñam o biyeteeɗo Yero Danngaru Sy, ene Nouakchott, wonde Ibrahim Tonngude. Kono ko heddi ko alaa ko seerni min so naata ko maayde. Ko neɗɗo darinooɗo e salndu pinal to bannge mbammbaagu, ko waɗatnoo ko e pinal, ma yimɓe heewɓe ngeto, kono yottaade ɗo Geele yottotonoo ɗo, wonaa ɗum huunde weemnde. Hay nde o yirlotoo nde, omo jippotonoo galle amen ɗo, haa o watti yaade joom gallam, kam Ibrahim Tonngude. Eɓe njaada voyage-uji, ɓe ngarta, ɓe gooto maɓɓe fof hoota galle mum. Eeyi, ngondirnoo ko jam jaleeɗe. Meeɗaa waɗde caɗeele hakkunde maɓɓe. Wambaaɓe hannde ne pina ñaagoyo, ndaña, hay batte, hay gooto dañta heen. Mi yiɗaani ɗum Geele. Sa woni bambaaɗo Fuuta, sa woni bambaaɗo Europe, sa woni bambaaɗo Masina, so a rente Geele, onon ndendi kaali o jeyi o. Alaano caɗeele. Ko minen ngoni sukaaɓe. Ko min njiɗi fof ko ɗum woni ko waɗata. Aha, min njiiraani mo caɗeele kay, walaa hare, o walaa ɗemngal, o walaa koyngal. Ko hakkunde makko e fulɓe tan, e hakkunde makko e ɓiɓɓe yummakko en, e banndiiko en. Ko gorko moƴƴo wonnoo, gorko jiɗaaɗo, jiɗɗo banndum en, jiɗɗo juulɗo kala. Gorko mo nganndanɗaa hoore ma, mbo wonaa neɗɗo keewnooɗo hatte jama so wonii ɗo e wuliyaaji walla juma. Ɗee ɗoo geɗe fof kam Geele ɗe teskoranoo e nguurndam muuɗum. Geele no wuurdirnoo e amen ni, machallah, alhamdulillah. Miɗo yetti heen Allah, haa ni no wirnorii min. Eywa Geele, mi meeɗaa hoccude haaju, kollu mo mi haaju o feewa. Eywa, tuggude ko wuuri ko, haa ni no wirnori. Min Yero mi anndaa hay saak maaro ko yeeyete, hay kirmasin mi anndaa ko yeeyete. Ko dow wirniinde mbaawmi anndude ɗee ɗoo geɗe fof. Eywa, Geele kadi miɗo yiiri ɗum diine, diine o ko min tan e Allah e Nelaaɗo mum kadi. Ɗo fittaandu jooka, ñaamɗe ngasi, holɗo jooñete? Ɗo fittaandu jooka, ñaamɗe ngasi, holɗo jooñete? Tawde wonaa baaba riiwata ma ayde, saka yumma yeccite. Wonaa ɓiɓɓe ndanda mo jawdi haala kan yejjite. Riya sari ko faabu, koɗo barru moolete. O meeɗiino waade no mbaaɗen ni, ma en mbayoy no wayi ni. Battande jattan ko lattan, kala ko neɗɗo ɓooyi e dow leydi, ma lelo e mayri ko daɗi ɗum. Ba Geele Danngaru ina faggi fonndi. Geele, mi yii ɗum taw mi mawni. E kono Geele ko sakkiti ko ina wayno ko minen tan ngondi. Geele ko bambaaɗo, bambaaɗo fulaaɓe fof, walla bambaaɗo ko neɗɗo yimɓe fof tan kam, ko neɗɗo juulɗo, kadi ko neɗɗo dimo. Eywa, ko neɗɗo gannduɗo hoore muɗum. Eyyi, min kam mbo wuurduno hanki e hecci hanki. Ha hannde min Kumba mbiɗa wuurde e joomum. Ɗo ponmi heedde fof mbiɗa heedana ɗum ɗon. So jaɓi noon, min nguurda, so saliima mi alaa e mum doole. Ko ngarmi e junngo Geele ko, mi yiyaani debbo min haa njeeymi ɗum. O wirnima min kono hannde miɗen kedde nafoore makko, machallah. O nguuri e nguurndam makko ɗo, ɓe nguurno e makko ɗam gila hanki. Haa hannde no waawi tawa hannde miɗen nguura. Sabu, sababu ko wonno nguurndam makko moƴƴam e yimɓe makko moƴƴuɓe o jogino, o jokkondirno, haa hannde no waawi tawa miɗen kedde e juuɗe maɓɓe. Ewa, hakkunde makko e pulaagu, mi yiyaani heen ko soofi mi nanaani. Geele Danngaru ko gorko bambaaɗo. Eywa, laaɓtuɗo e mbambaagu. Geele Danngaru ko gorko moƴƴo, laaɓɗo, juulɗo, jiɗɗo banndum en kadi. Geele Danngaru kadi ko bambaaɗo mo ngannduɗaa kadi mo waɗaani ségrégation leƴƴi hay leñol gootol. Omo jogii muñal tigi tigi, kadi kala ko mbo haalan ma, hay so a ɗeɓi waɗde erreur, o jaɓata jooɗaade e hakkunde yimɓe, omo haal ma wone haalullaaji. O woppata ko haa njehon, o noddu ma, o haalan ma, taw ko o haalantu ma ko aan hoore maaɗa, so a heɗiima ɗum, a anndat ko ɗum nafoore ma so a rewi ɗum. Eeyi, o wonaa jogiiɗo fitinaaji e miñiiko en, o wonaa jogiiɗo fitinaaji e lappol, o wonaa jahoowo wone haɓe e lappol. Geele Danngaru, ewa, fulɓe fof poti e makko. Kala neɗɗo mo jotondiri, o nanngirta ɗum ko Allah, o nanngirta ɗum hay dara. Ko ceylaagal o nanngirta ɗum. Mi yii so jotondiri e fulɓe, dokkuɗo mo rokkaani mo fof, o mantat ɗum. Geele ko moƴƴo, ko gannduɗo mbambaagu. Ko Teddinno kadi mbambagu mum, teddini hoore mum kadi no feewi. Ɗum Allah teddinimo kadi e nder. O wi kadi hay so a yettima galle fulɓe, so tawi woni a yettima ɗon, pullo o rokkanima, wata mettin, sabu so rokkanima tan, ma den ɗum rokke, walla ɓi bamum rokkuma, walla miñum rokkuma. Fulɓe, hay muynowel so min jii, yo min nanngu juuɗe 10. Mbiɗa anndi ko neɗɗo mbo Allah rokki muñal. Te natanmi galle o, Geele Danngaru alaa no foti. Kañum o Siree Geɗa ko Geɗa Jaaƴe e Danngaru Jaaƴe. Tawmi ko ɓe sehilaaɓe, ɓe ceertaani so wonaa maayde. Mi tawdaani mbo yumma makko, mi tawdaani mbo e baam makko. Tawdu mbo koye miñiiko en. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ko tawdu mbo e miñiiko en ko. Duuɓi ɗi min ngondi ɗi e famɗude, meeɗa yiide e pini subaka ɓe luurdi. Min Kumba mi hawraani heen. Ombo laaɓi reedu, ombo jokka enɗam. Ɗiɗo jikkuuji kay famɗude ko min ngondi ko, ɗiɗo miɗo ɗi anndi e makko. Sabu miɗo anndi o meeɗa finnu njiimi min. Ka hawrude e fitina makko. O ruttiima mi yiyaani. Eyi, ɗum ɗo koye jikkuuji ɗi nganndumi ɗo jogii. Bagel Danngaru e teskuyam min e hooram ko jiimi darinoo ko darnde bammbaaɗo, woni bammbaagu immanaade pulaagu, ko ɗum wonnoo darnde Geele Danngaru. Geele Danngaru ko neɗɗo jahannooɗo e nder yimɓe, jottotonooɗo e nder nokkuuji he kala. Eɗen nganndi Geele heewi fannuuji ɗi waɗatnoo. Geele ko bammbaaɗo, ñaagotooɗo, jirlotonooɗo e nder fulɓe, ina ñaagoo, gokketenooɗo nayi, beyi e kaalisaaji. Ewa kadi ko neɗɗo joginooɗo hattan, joginooɗo yimɓe haa no feewi, jeyanooɗo ɗo e wuro meɗen Wuliyanse. Nde ɓe njiidiri premier, kollu momi ko ndimaagu e ñeeñaagu. Nde mbismoomo galle, ndokku momi ko wutte. Wi so arti o waɗi nen banda, o arti nden kanko ko gooto e hoore makko, o waɗi nen banda hoddu wooturu. Min mbaɗi banda, ndokku momi wutte, njuurmomi haalis. Kono nde watti ndi, o holli mi almudaagal. So ɓe rokki mo kaalis, o salo jaggude. O wi, "Ceerno, min ko Allah tan waɗi mbiɗa hooli ma." E oɗo sahaa noon wayno no paamirta minen, han minen ko almudaagal woni hakkunde amen. O hoolimi, koolimomi, o yiɗimi, jinmomi. Waɗi ko kala ko mbaɗatmomi, Allah waɗi heen sutoro. Hay nde o yirlotoo nde, omo jippotonoo galle amen ɗo. Haa o watti yaade joom gallam, kam Barahim Tungude. E ɓe njaada e suuji, ɓe ngarta, ɓe oto maɓɓe fof hoota galle mum. Eeyi, ngondirnoo ko jam jaleeɗe. Meeɗa waɗde caɗeele hakkunde maɓɓe. Eeyi, miɗo anndunoo ɗum ɗoon kay hakkunde maɓɓe. So ɓe njaadatnoo, mo yaadatnoo e Cambel, mo yaadatnoo e wammbaaɓe heewɓe, Senegaal naaɓe, Murtan naaɓe fof. Omo heewi needi ɓe o yaadata e mbo ɓe tawata ɓe fof. Ko famɗi ko min njaadata ko, parce que hay so min ngari e wuro minen, miɗen njirloyo ni, miɗo waawi taw minen miɗen keewi yirlo ni. Kono kanko kam o ɓuri waaw hedde tan ko galle njaatigi amen. Ɗum ɗo miɗo seetti ɗum e makko. So ko muñal e yaajeende ina e makko, e wonde jokkoowo enɗam ina teska e nguurndam Bageele Danngaru. Mi meeɗa kadi yiide mbo luurde e pulaagu. Kala to tawi e ɓeeɗo kawraani, min njahata sona omo hawridini ɓe. Wuro wa, ko ngo waawi wonde fof. So ko Wuliyanse, so ko Sehil Baaɓe, ɗo min ngari fof, ma o naamno. Ɗo foti yettaade fof kadi o yettoto ɗoon. Ɗo foti salminde fof kadi o salminoya ɗoon. To tawi kadi debbo ne suuti kadi o yaha ɗo artira debbo. Geele Danngaru goonga mo wonaa teskotooɗo mbo no feewi. Kono mbeɗa yaha mbeɗa nana. So mi yehii neɗɗo wiya kam holi am, mi wiya mo min o yangel hol jibinɗo mo Geele Danngaru. Ɓe mbi kam waka yertu, en nganndi bamma. Ko gorko moƴƴo, ko jokkoowo enɗam, mbeɗa nana ɗum enɗam toujours. Mbeɗa anndi ɗum e baabam. Geele ɓurno añe nguurndam mum ko huunde wiyeteende taƴ enɗamaagu, ko huunde wiyeteende ñoore, walla nande jiiduɓe ceerti. Ko ɓitti e ko ɓili kala, so nanii ɗum feere waɗi fof, yahat haa renndina joomum en. Wonno waɗi ko ɓernde juulɗo. Geele Danngaru ko ñeeño mo ngannduɗaa ñeeñaagu ngu omo teddini heen hoore makko, kala ko heɓi e nder ñeeñaagu ene yoni mo kanko. Ko kaalatmi ko so fulɓe keɗiima ma nganndu. Ma nan 100 pullo mo manta ɗum, mo yetta ɗum, taw hay ngaari mum meeɗa soggude. Ko cehilaagal e yiɗde mo kanko, kanko hakkunde makko e ndimaagu, ko yiɗondirde tan woni ɗon. Ewa, alhamdulillah, miɗen nguurdo e makko nguurndam moƴƴam, nguurndam mbelɗam, tedduɗam. Eyi, ko juulɗo, ko kulɗo Allah, ko jiɗɗo banndiiko. O wuuri haw maayi, kala ko dañi ko minen makko ndenndi, haa no yaari ni. Alhamdulillah rabbil alamin, haydara min njawaani e makko. E banndiiko e ɓii banndiiko e koddiiɗo makko fof foti e makko. Ko jokkoowo enɗam. So arii ɗo jooni e wuro, so tawi en ɗo eɗen mbayno weñondirɓe ndi, o noddat en. O holla en hol laabi poɗɗen rewde e nguurdu en nanngondir. Ko ɗum ɓenni ko, mi yiyaani omo are neɗɗo banndiraaɗo mbo foti nafondirde. O waɗaani noon fodde nde o foti waɗde. Eey, mbiɗa anndiri ɗum Geele Dannga. Geele ko neɗɗo joginooɗo fannuuji jokkere enɗam no feewi. Min kam ni ko miñiraaɗo tan nanngunoomi, fottannoomi e geɗe moƴƴe keewɗe, mbaɗee ɗum, mbaɗee ɗum, mbaɗee ɗum to bannge moƴƴere. Kono kadi eɗen teskoo Geele ko neɗɗo mo ngannduɗaa jahannooɗo e fulɓe, tawa ni wonaa ñaagunde naɓi ɗum. Ara ɗo e nokku, ƴetta miñiraaɓe mum, jippinoya ɓe e nokkuuji goɗɗi, kañum jippoo e nokku goɗɗo, tawa ko luure tawi e nder ɗiin ɗoon nokkuuji, tawa o jeyi sabaabu haa waɗi ɗeen ɗoon jippule ko yiɗde jokkude enɗam. Ba Geele Danngaru ko juulɗo, ko jiɗɗo banndum en, ko jiɗɗo leñol muɗum, ko baawɗo ngondiigu. E minen e makko ɓe o jiidi ɓe, kala nde gooto e amen immi majjiri mbo, o yitoya ɗum. So ko miño, so ko mawniiko, so ko joom suudu makko, so ko banndiiko debbo. Alaa e amen mo mo meeɗi majjirde. Alaa e amen kadi mo mo meeɗi luurdude. Eyi, ɗum ko jikku Ba Geele Danngaru. To bannge jokkere enɗam, miɗo heen anndi geɗe geɗe ko nganndumi heen ko woni ko kaalanmi. Geele Danngaru ko neɗɗo jinnooɗo miñum en, ko jinnooɗo hoddiiɓe mum, ko baawnooɗo mawnum en. Ko neɗɗo baawnooɗo jokku enɗam haa woni goonga, kadi ko neɗɗo jinnooɗo miñum en haa woni goonga. Kadi miñum en ɓe yaadannoo ɓe fof e denndaangal yimɓe mumen ɓe waawnoo wondude ɓe, alaa heen jogiiɗo yaw, alaa ko ɓe njawi. Kadi ko neɗɗo baawnooɗo galle muɗum. Hakkunde ɓeen ɗoon hodduɓe tawa won caɗeele ngoni e mumen, luureeje koddiijo no ngannduɗaa ni, miñiraaɓe ɓe ngona e ñaagaade mbo ɓe njippii ɗo, kañum wona e ñaagaade mbo jippi o, ɓe mbaɗa noon haa ɓe njokka ɗeen ɗoon enɗameeje. Eɗen mbaawi haalde nokkuuji keewɗi, gila e leydi Mali, ɗo e diiwaan Nagara, haa e nder leydi Muritani he to diiwaan Gurel Falli, nokkuuji ɗi wannoo hono ɗiin ɗoon moƴƴereeji, en mbaawaa ɗum haalde. En mbaddi e Geele nokkuuji keewɗi ɗi njiyten e jokka enɗam, gila e fulɓe haa e wammbaaɓe, ko neɗɗo jotondirɗo e safalɓe e seɓɓe e nder diiwanuuji he. En mbaawa haalde moƴƴereeji muɗum to bannge jokkere enɗam. Ba Geele Danngaru, faayidaagal, yiɗeede, yonteede, jolde, addanaani mo yeebaade diine makko. Kadi ko ardi fof ko ɓurmi waaw seettaade e Geele, miɗa anndi ko neɗɗo lislaam tigi tigi. Kanko ko noon o jibiniraa. Ɗum koye ko mbaawmi seettanaade mo. Ko juulɗo, min ko njiimi mbo ko duuɓi njiimi mbo ɗi. Mi yiyaani waktu no ufti. Kadi mi yiyaani mbo juulo salligaaki. Ɗum ko so koɗo e so galle makko. Fawtaade heen ko njiimi Geele, Geele yiimi ko koddiiɗo mum, pullo mum, capaato mum, leñol gonngol. Mi yiyaani biyaaɗo ngari kawridine Geele kaari. Programme tan ko avant ko juulaani waɗata programme. Ko neɗɗo deenɗo diine haa woni goonga. Neɗɗo gannduɗo Geele e jiɗɗo Geele fof anndiri ɗum diine mo jogii o. Sabu haa suddi leydi meeɗa sirde kurus muɗum ko cujjuɗo, neɗɗo cujjuɗo, neɗɗo jiɗɗo tan diine no paamirta. E anndi diine kadi nanngi diine. Kala ko e waawi waɗde e aduna, ɗum jiɗɗo ɗum e gañɗo ɗum fof eɗum anndiri haa to on banngal. Wendoogo, sallifana, alasara, futuro, fof ko toon tawata mo. Ɗum Wuliyansinaaɓe ne mbaawi seettaade ɗum. Lubboyrenaaɓe kadi ne mbaawi seettaade ɗum. To min njahata e nokkuuji fof kadi ne mbaawi seettaade ɗum. Geele, o won bammbaaɗo, ko woni kadi diiniyanke. Kala neɗɗo gannduɗo mo, ina anndi ɗum ko diine. Kala waktu jonɗo, o juulat. Kadi mi meeɗa yiide hocci bannda o waɗi, o hocci hoddo waɗi bannda, taw wonaa mo ummi o juuli darɗe ɗiɗi, so tawi ko waktu juuleteeɗo. Ko bammbaaɗo jiɗɗo diine. Kadi ko baawɗo naamndaade ko faati e dewe Allah, ko faati kadi wirduuji. Ko neɗɗo jiɗɗo dewal Allah. Elimaan gonɗo to jamaa o wii wonde no ko yii e Geele ko ene tiiɗi mo, ene mawni e makko. O wii ko Geele, o yii e ɓiɓɓe wammbaaɓe mbo juulta ɗoon fajiri. Ko jumaaɗo. Kadi Geele so araa ko heddi hay programme ne waɗe, o heewi ko juulde darɗe ɗiɗi. Miɗa anndi ko juulɗo fil haqiiqa. Ko min ngondi ko min meeɗa yiide o juulaani. Mi meeɗa yiide o daɗa waktu. Mi yiyaani kadi o taami. Ko nganndumi ko, ko mi anndaa ko noon ɗon. O wonaa neɗɗo jiɗɗo caɗeele. Geele ko neɗɗo joginooɗo balle keewɗe to fannu diine, ko wayno jamaaji e nokkuuji keewɗi, so e peewne ko to bannge diine ina waɗatnoo heen junngo mum. Ewa, ko ngannduɗaa wonaa gootol, wonaa ɗiɗi. Ewa, ko neɗɗo ballannooɗo to bannge diine Islam, ko toon nganndirɗen Geele. Ewa, ko ɓurnoo heewde yaarude. Geele Danngaru ko juulɗo. Ko rewi heen, ko moƴƴo, ko jokkoowo leñol, ko kuloowo, ko kersoowo. Eey, alaa ko min njiiri Geele. Ñohataa, ñiŋataa, waɗtaa hay batte. Kala ɗo moƴƴere rewi, ko ɗoon Geele Danngaru woni. Geele Danngaru jikku mum ko jikku neɗɗo juulɗo, neɗɗo kellifaaɗo. Sabu toujours hay so mo waɗa kaset, ma o inna innde Allah ardoto. Atto première fois ma o inna Allah. Nani, jikku mum wonaa jikku neɗɗo baɗɗo caɗeele, alaa caɗeele, yimɓe fof poti e muɗum. Jinnaaɗo, alhamdulillah, e nguurndam makko mi yiyaani makko caɗeele diine hay dara. Kala ko min njiya e geɗe diine walla ko min ndewi e reftaade Allah, ko jinnaaɗo o holli min gila o maayaani. Par ce que omo ɗofti diine makko, omo juula, omo rewi njuulu makko, omo sakko, omo muddo. Ɗum ɗon fof ko e dow Geele Danngaru min njiyi. Jaltugol aduna Ba Geele Danngaru le 1er octobre 2012 woni no faayre, kulol, yeeweende, ngonka ɓesngu makko ngam famɗude doole e wonde roofolɓe. En kattiima heen fannuuji keewɗi, sabu balle ɗe waɗanannoo won e yimɓe, en njiyii joomum en ndañaani dartiiɗo darnde nde Geele darinoo nde i walla ɓeen ɗoon yimɓe. Eeyi, ko mawɗum nden kam e rahmude e nguurndam makko. Aha, galle kam so ari ɗon ko galle aduna fof ene ndenndi. Sabu nde ngarɗa ɗon fof, o yiyat ɗon ko welma e ko wonduno kam, ko noon tan wayata wela tan mettat. Eeyi, kono nden kam e nguurndam makko kam ko mawɗum. Galle ne feewi, omo jogii banndiraaɓe, omo jogii sehilaaɓe, omo jogii koreeji. Eeyi, aduna noon kam wayi tan kono la jiiri ni. Ewa, ɗum noon natti. Kala nde koccumi hoɗdu walla nde kaaldumi e ɓiɓɓe fulɓe, so mi mari Geele artare. Galle to min ngonnoo ɗo wonino galle amen, kono hannde wonaani galle amen. Saabi ɗum ko jinnaaɗo amen o tampini, heɓini problème uji ñawi, haa natti waawde dañde no walliri hoore mum, yeeyi galle o. Galle o ko galle koddiijo amen tan min ngoni. Alhamdulillahi rabbil alamin, ko min ngoni ɗo ko, min ngondi ko e jinnaaɗo debbo o. Hay dara kam, fof ko Allah jogii. Ko min njogii fof ko e makko min mbatti hakkille. Ko teskiimi ko, goonga ni, ko debbo, kono kam, ko njiiru giƴam ne jogii fof. So mi ndaari ɗum en, so mi ndaardi mo heewi ko wallude mi heen. Ko teskiimi e makko ko, meeɗa waɗde ko ne mettina ɓerndam. Min njiɗi tan kam ko galle, min ngona heen, minen e jinnaaɗo, min ngonda e makko, min njiɗa ko seerndinde mo. Eeyi, ko ɓe natti yiide mo ko ene waawi wonde taw min teskiima heen yolnde mawnde. Min teskiima heen yolnde yaajnde kadi, kono noon neɗɗo ko yetti fof yo yettu Allah. Yetta ɓe yiiɓe. Minen kam ko pulaagu o tan min yettata. Ngati caggal makko, ko darnde nde o darinoo tan, yimɓe ɓe o jokkondirnoo, yoga e maɓɓe, ko ɓeen tan hannde minen wonde min jokkondirde. Ne waawi won taw min njii heen yolnde mawnde walla yolnde muuse. Ngati nde o ruttotoo gila taw ko min sukaaɓe, taw min ngalaa teskuya mawɗo. Kono caggal mum kadi, ko yettoore Allah tan. Amin kattiima kay no feewi, amin nganndi min nguurdaani e jinnaaɗo gorko. Ko neene amen tan min njii. Kono minen ko amin no min ngoori ni. Ko neene amin njii, goonga ni alaa ko manki min fof no fawi e dow hoore makko, kono min teskii kam min nguurdaani e jinnaaɗo amen gorko. Jinnaaɗo gorko to foti heedde ɗo, ko kañum tan waawi heedde ɗoon. Minen miɗen njiya huunde ko min poti waɗaneede, ta ponnooɗo waɗande min ɗoon o, min njiyaani ɗumen ko sakkitii ko. Min njiɗi tan ko meer amen o, e o hanki dinnam noon, metti muɗum ko minen tan mbaawata anndude to haaɗi. Ko woppi ko, o woppi ko ɓesngu. So tawii wonii minen ne min mbaɗii no foti waɗde ni, ɓesngu makko fotaani dañde yolnde ni. Oo ɗoo ne kadi ko ɓiyiiko. Ko ɓii Geele. Alhamdulillahi no, sukaaɓe, Allah ne waddi ɗum. Eɓe njaɓani. Eeyi, Geele nde wuurnoo nde, machallah, galle o alaa sifa, galle woni weli. Kadi saare galle he aɗa welto. Hay so ka caangɗo ɗon ɗo ɓenna welto. Eeyi, ko noppi ko noon, alhamdulillahi, mbiɗa wuurde fulɓe de. Omo acci leyɗi yimɓe haa heewi. Eeyi, ne waɗi kay, ɓe njejjitaani Geele e golle mum. Eeyi, alhamdulillahi, ko heddi ko noon. Nan ɗon. Caggal ko rutti ko, alhamdulillahi, miɗen njetta Allah tan, miɗen njetta jinnaaɗo amen debbo o, par ce que ko kanko tan kam minen kam min njii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min Kumba, ko mi bambaɗo nenam babam. Kono ngandumi finde subaka mi yalta damal suudam mi ƴeewoya huunde. Fof Geele rutti joomum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi wona masala, wona haydara. Koddiɗam fof koddiɗam. Alhamdulillahi, wonaa yawaade neɗɗo, wonaa mantude mo pour o wuuraani. Amin kodde aduna ne ndaara. Debbo Geele Danngaru, minen wambaaɓe ñaagotooɓe ɓe, debbo Geele Danngaru, min e bammum baabiraaɓe men njiidi yumma e baaba. Min mbatti renndude e makko ñaagunde ko nde Geele Danngaru maayi. Ko mi debbo bammbaaɗo, mi meeɗaa finde damal suudu amen taw miɗo yiiloyi huunde. Waɗi noon ko potannoomi yiilaade ko, alhamdulillah, kamɓe tiimi heen. Eey, miɗo anndiri ɗum Geele Danngaru. Ko lamminɗo debbo makko ko jooɗiiɗo. So o neldi debbo o 100, 1000. So naati suudu ɗo duppi, so yalti wi mbo Geele Danngaru neldam huunde tan, o wiyata ko fat. Ina ara, ɗum ko min woni seede. Cakkital maɓɓe neldal ko 200. Kala jogorɗo wallude min, so walli jinnaaɗo debbo o tan wayno ko walli min. Geele Danngaru ko teskitiimi e makko e ko haa jooni ko rutte joom makko ko nananmi e makko e ko tinmi. Geele Danngaru ɗo min nguurduno e makko ni, min nguurduno ko mbelamma guur, mbelɗam. Min njiyaani e makko ko muusi, min njiyaani e makko ko metti. Hay dara, haa caggal jooni nde o yetti joom makko nde. Oɗo galle ni, so mi yiɗi mi wiya o hannde mo jooɗiɗen ɗo, o wonaa gallam ni. Galle o waɗi ɗo waktu, mi tampi, mi woni neɗɗo mo sellaani, mi faaɗaama, njeeymi ɗumen nam ɗo, koddiiɗam nan ɗo. Jooni noon oɗo waktu mi alaa nokku luɓmi ɗo, wi kam haa ndunngu silta. So silti, so mi heɓiino kam ɗo njeeymi, feewi yo mi yah. Taw kanko sokli nokku makko mbo liggoo heen. Haa hannde ne kay, mbo sokli nokku o, kono noon o ɗuwoyi ko nokku goɗɗo, waɗi toon joom suudu makko wondi e mum. So wonaa caɗeele kay, en njiyaani ko yeynata neɗɗo nokku mum, ɗum mbo jooni noon huufi ɓesngu mum. Eeyi, ko mawɗum tan de, emin ɗo, caggal Allah e Nelaaɗo muɗum, emin ngoni ɗo e jinnaaɗo amen debbo oɗo, e miñam en ɓeeɗo ɓe tawruɗaa kam ɗo. Aha, ko ɗo noon min ngoni e galle he, walla kam ɗo galle ɗo min ngonnoo ɗo. Ni. Alhamdulillahi noon, omo jogii kam sehilaaɓe makko ɓe o dardino, ɓe ngoppaani galle o. Omo jogii ɓeen sehilaaɓe fulɓe. Mbiɗa anndi noon, ɓe dañi ɗo caɗeele mawɗe no wonaa ko seeɗa, wonaa seeɗa boom. Ɓesngu o wonde noon, o woppi ko sukalɓe mbaasni mon so Allah. Ɓe dañi ɗo caɗeele wuro he. Ɗiin sahaaji ne keewi, won e kewuuji meɗen jogorooji tiindaade. Taw miɗo tini mbiɗo jogii faaɗeende, ɓesngu o ne jogii faaɗeende. Ɗum so tawiino Geele ne wuuri e yaraha muɗum, alhamdulillahi heewaano heɓtaade mi, walla so mi yiɗi wiya meeɗa heɓtaade mi. Eeyi, galle so woni, galle no woodi, ma keɓa galle to ngonɗaa no woni. Hannde to woni ɗo, o alaa galle to woni. Par ce que sa woni e galle, ngonɗaa koye galle hoddiiɓe ma, a wonaani e galle ma aan hoore ma. Hay saɗa wuuri nguurndam ma mbaɗi caɗeele. Hannde o yiɗi walleede ko dañde to wuuri, o wona galle makko, o heɓa no darniri ɓesngu makko, Allah walla mo no yaari yeeso. Ko wayno walliteede e nguurndam haa ɓe mbaawa ɓennude mata ɓe ngoni ɗo. So ɓe keɓii kaalis no moƴƴi, so ɓe keɓii jawdi no moƴƴi, ko ɓe mbaawi dañde fof yo taw ko huunde waawde ɓe wallude haa ɓe ndaro, haa ɓe mbaawa kayne anndude hanti ko foti wonde nguurndam, enen poti wuurdeede. Baaba kamɓe koye maɓɓe puɗɗi ɓesnude ɓen, sukaaɓe ko Geele Danngaru tan ndesi. Min kay, ko Geele wirni ko, yimɓe tini miɗo wonde faaɗeede. Sabu ganndunooɗo mi ndeen anndi mi hannde, ne anndi won ko jolti. Ewa, ko jolti ko noon ko Joomiraaɗo waɗi. Kono jiinooɗo mi ndeen yii mi hannde kay, ne anndi won ko jolti. Kadi ɓesngu nani, yimɓe ne njiya, ewa galle nani. Miɗa anndi noon nguurndam ɓesngu makko nde o wuuri nde e hannde jiidaa. Kala no min keɓi yimɓe makko ina ndarii ina mballa ɓesngu o, mbiɗen njiɗi. Mi wonaa teskiiɗo e nguurndam baabam no feewi. Nde o ruttotoo e joom makko nde, ndeen taw miɗo famɗi. On sahaa hay dara mi anndaa e makko. Kono ko mawnumi ko kam, miɗo nana innde makko no naniranmi jinnaaɗo debbo o ne haaltira ni. Miɗo anndi ko neɗɗo jinnooɗo mi no wonnoo. Miɗo anndi noon kadi omo wattunoo e amen hakkille. Kono jooni noon, wayi no wayi ni. Alhamdulillahi, ɓiyi ko mbo woppi o mawnaani, wonaa mawɗo, kono biyeteeɗo Jibi Geele Danngaru. Wasata taw to ɓe njiyata kasetaaji muɗum, ko wayno TikTok walla to ɓe keɗoto kasetaaji muɗum. Eeyi, ko ɓiyi Geele. On woni hammadi muɗum. Min on woni afan. Min ngondi koye neene amen. Min mbaawata rewde koye e laawol makko. Jooni noon, so min njiɗi walleede huunde, il faut ko min pewjina on. Ko nii tan, min mbaawata tan ko takka, ko o yiɗi fof, minen min ɗen caggal Allah e Nelaaɗo, min ɗen caggal makko. Ko o yiɗi walleede fof, ko heen min njaadata. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Geele ne woppi sukaaɓe worɓe njoyo, ne woppi sukaaɓe rewɓe njoyo. Sukaaɓe rewɓe worɓe nayo, min Kumba Demba Jaaƴo woni yumma maɓɓe. Rewɓe nayo ɓe, min jibini ɓe. Omo jogii joom suudu makko ne wiyee Hawa Boubacar to wiyetee Saŋe Jeeri. On ndeysaan, ndo sankotoo taw ɓe ceerti, eɓe dañdi ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo. Ɓii Geele Danngaru afo ne wiyee Jibi Geele nan ɗo. Rewi mum ko Mayram Geele, o e jooɗi. Rewi heen ko biyeteeɗo Samba Geele. Demba Geele rewi muɗum. Yangiri rewi heen. Rewi Yangiri ko ɓiɗɗo gorko ne wiyee Yero. Penda rewi heen e Haaji Ba. Ɓe ngoni ɓiɓɓe njeetato dañjumi e makko. E ɓiyi ko Hawa Ba, debbo makko mo ko Seeri Saŋe Jeeri. wiyee Moodi Boubacar, nan ɗo ni wuli yeeso. Ɓiɗɗo debbo o noon, yummum no heddude e muɗum toon Saŋe Jeeri, ne wiyee Hafsa. Ɓe sukaaɓe 10 Geele acci. Mo kala ina heewi wasiyaade banndum yejjita hoore mum. Fulɓe ina njogii konngol ko tawaaɗo e winnde jeyi gacce. Eyi, min kam, mbawmi tan kam ko ɗo daande am hettata fof kam, miɗo wasii fulɓe ɓe kam, fulɓe ɓe surtout ɓe wuurdunooɓe, annduɓe nguurndam muɗum no waano gila wuuri ɓe, ɓe poti daraade, ɓe mballa ɓesngu o no feewi he nguurndam mumen ɗam. Ko ɓe yi walla he banndum en, ka en fof. Surtout kam fulɓe ɓe ɓurno wuurduɓe, sabu Bammbaaɗo wuuri koye fulɓe. Wadde so eewnango e waɗe foti eewne ko yimɓe ɓe wuurdunooɓe. A wii neɗɗo ko moƴƴo, ko juulɗo, ko neɗɗo. So tawii yehii woppiima, wadde kaanɗen ko tinnondirde e ɓesngu he, muñondiren e ɓesngu he, ko neɗɗo e meɗen fof waawi to bannge nguurndam mum waɗa ɗum, parce que oɗo gila nde wuuri nde kañum kay ko baɗɗanannooɗo en tan. Sabu hay ɗo ɗo min ngoni minen, génération mbo Geele wondunoo, miɗen ndañiranno, miɗen ngondi e makko kadi, hay ko o maayi ko, miɗen ndañira pour min ngondino e makko. Ɗum miɗen ɗum nganndi, heddo jaɓɗo ɗum haale mbo haalaani ɗum. Bannge ɓoornanteeri e ñaamde e yarde, amin njetti Allah e Nelaaɗo mum, amin njetti fulɓe baabam no feewi. Sabu ɓe ko kamɓe tan, ko min mankira fof, neenam mi waawi woytanaade ɗum. Min miskinaaki hay gooto kadi, min jalaani min, ko neenam ko heɓi fof ko e amen rewnata. Miɗo jogii wasiyaaji e aduna kooɓe. Yimɓe hannde so woni Allah waɗi neɗɗo maayi, ko waɗatnoo e aduna ko, wota yimɓe njejjitan ɗum ko waɗatnoo ko, yo yimɓe ndeenan ɗum ɓesngu muɗum haa mbo iwa daawal mbo woni e dow muɗum ngal. Geele o no ardini e ko o dañata ko, kadi aduna na yiya ko o dañata ko goonga. O maraani ɗum tan haa yimɓe tawri mo ɗum. Parce que firti tan koye waawi taw ko yimɓe tan ɗum yahata. Kaake o alaa kaake. Kala ko dañi ko njiirumi yiteram, ko ɓe wondi njeyi. Hay bato jeyaa heen. Kala ko mbiɗa mo mbaɗen kaake makko o waɗa. Ko nganndumi ko. Hakke ko nganndumi nguurndam makko. Kala ko jogii ko banndiiko en jeyi. Awa ko jogii kay kanko o jeyaa ɗum. Tuggi e banndiiko debbo haa e neɗɗo goɗɗo haa e baawɗo wonde fof, pullo e capaato e ceɗɗo fof foti e makko. Kala jooɗiiɗo mbo waɗi programme, o ittanat ɗum heen ko foti heɓde ko. Ko nawi ko, ko ɗum joomum nawata. Kala mbo yaadi voyage, ko nawi ko, ko ɗum woni ko joomum yaadata. Kala bannda mbo ɓe mbaɗi ɓe ngayni, Geele Danngaru joganii mi 7000, ɗum ko kañum tan itti. Wonaa wammbaaɓe fof ndokki mi, ɗum ko kañum itti, hokki mi ɗum. Neɗɗo e nder leñol he, so wuuri golli, ko waɗi faayiida, ko waɗi barke, so tawii maayi, yo yimɓe ciftor ko Pulaar wiyata ko. Yiɗɓe Geele Danngaru haa ɗo haaɗa haaɗi. Ɓesngu Geele mo ngaccira ɗon o, kalifon Allah ɓesngu o. Ngati maayɓe ne ndaara wuurɓe. On ɗo Geele rewannoo ɓesngu o, Allah rokkata luɓal so ɓooyi heɓta. Ina poti siftorde darnde Geele Danngaru darinoo nde, ko Geele Danngaru waɗannoo ko. Ɓe waɗanannoo ɓe hay so goɗɗo waawaa waɗande, ɓe waɗanannoo ɓe yo ɓe ciftor ɓesngu Geele Danngaru gonɗo ɗo e Wuli Hensa, ɓe mbaawa waɗande ɗum hono ko Geele waɗannoo ko. Sabu so neɗɗo ina wallu ma, so a yiyii ɓiyum wallu. Min min mbaawi haɓde heen no feewi, kono min njooɗoto tan min kuccita e makko, hawo yaha e fulɓe baabam. Ɓe heen o nodda ɓe téléphone ŋaaji ma paabo, o rewna e juuɗe amen, ko nii woni no min keɓirta. Ndokka mi wasiya ko yo ɓe tinno, ay, so neɗɗo maayi, maayde kay ko addi tawata feere boni, baaba maayi ko addi tawata kono baaba maayi galle boni, yenna ko wonɓe ɗon ɓe, yo ɓe tinno e famille he. Geele so immiima, o regginta ko miñiiko en. O reggina Demba, o reggina Yero, goɗɗum o yaada e Amadou. Kadi so o ronkaani minen fof, o yiɗi ko ardo, min ndewa e makko. Kadi o jaɓataa waɗde ko muusi min. Min kawriino e pullo gooto ne wiyee Adama Sasi, on ko Bilo. On ne min njaadi e muɗum mission ne wonde e goɗɗo ne wiyee Seydi Yero e oɗo Demba Danngaru. Min njehi ko so ngalu dañaama, Geele waawaa en ittude hay dara. En tant que o noddaani en, enen ɓee ɗoo fof, njooɗoɗen, o wiya min de min jogii heen haaju tellement, walla miɗo yiɗi on mballa men ɗum. So en njarlitiima en mbaɗi, bisimilla, en njarlitiima en mbaɗi. So en njarlitaaki en mbaɗaani, ɗum ko en mbaɗaani. Kadi o yiɗaa saɗa waɗana mo huunde, taw ɓernde ma ne waɗi heen daani. O yiɗi kala ko neɗɗo ne arda e makko, taw ko Allah e Nelaaɗo muɗum tan, mbela Joomiraaɗo tawta ɓe ɗum. Ewa kadi mbo wasiyini mo geɗe keewɗe, o wii mi ɓiɓɓe fulɓe, hay so mi yii, hay sinno ko muynoyel njiimi heen, nanngu ɗum. Ɗo fittaandu jooka, ñaamɗe ngasi holɗo jooñete. ɗe fittaandu jooka. Ñaamɗe ngasi, holɗo ƴooñete? Tawde wonaa baaba riiwata ma ayde, saka yumma yeccite. Wonaa ɓiɓɓe ndanda mo jawdi haala kan yejjite. Maayde ko damal gootal. Kala meeɗɗo wuurde, meeɗat maayde. Ba Geele Danngaru, nguurndam, teewu, ƴiye, ƴiiƴam e nder aduna juutaani. Kono golle e balle, innde ma, ma jokku yaadude e juutgol aduna. Yo Allah yurmo yaafo Ba Geele Danngaru e maayɓe juulɓe.